Afrique bangge hirnange oɗo saha mo jaraten o e nde ɗo hitande ujunnaji 2024 son ƴeewi koninkoɓe hewɓe nana jooɗi e jappeje laamuji leyɗele munen walla ni ko ɗeɗo leyɗele tati baɗɗe fedde munen mbi ɗum AES hono Mali, Burkina e Niger. Kono noon en baddat hen Guinée holko saabi ɗum ɓe koninkoɓe sikkanoma so jooɗima lebbi 2 gummoto e jappere walla duuɓi 2 goppat laamu kamɓe fof ɓe beylitima wadde feere ɓe mbaɗi feere ha ɓe mbawi jottade jappere nde goto kala waɗi feere ha ɓeydanama duuɓi 3 e ko nandi hen walla duuɓi 5 beele ɓuura wawde fewnitade e laamu mum beele ɗum ko ɗum malu fewde e leyɗele ɗe ganduɗa ko koninkoɓe jooɗi ɗon walla ala kono teskoɗen koninkoɓe ɓe kala garɗo hen heewi wiyede ko capitaine walla colonel joni kam fof ɓe gonti généraux ji beele ɓe gontata maréchal uji walla ɓe gonta laamiɓe ha kaddi gurdam munen so tawi ni ɗum haalaka beele to banggal gartam leydi ndi wonko ɗum firte leydi ndi ɓen jooɗiɓe leyɗele ɗen laamuji beele jaam ari toon to Guinée yimɓe hewɓe landaji dawrugol cohama ɓeya ko wayno Mali landaji dawrugol won hen cohama haɗani fitinaji hare ɗi jokkude ha joni ne Burkina ko hono noon Niger ne ko hono noon keeri mabɓe ha joni ɓe donki rende ɗum jaam e nder kisal leydi mabɓe ha joni gasani ɓe ballikinima kamɓe foof leydi Russie beele ha joni koye feere jaɓɓal dejre jeeya walla ala ko andaka foof de leyɗele catiriɓe ɓe kam janani e mabɓe ndeke noon sen mbelama ɓe kisni keeri mabɓe ko nder leydi mabɓe woni heddi nder leydi nde guure laamorɗe ɗe ene wayno hen ko ɓuuren hewde kisi kono beele ina battina saabu dawrude gonɗe e nder leyɗele mabɓe ɗe e landaji dawrugol gonɗe e nder leyɗele mabɓe ɗe kañumen to wuuro laamorgo to gonani e jaam nden noon bandiraɓe beele ɗum ko noon foti waade